Babu 5, faslu 9, darsu 1, darsu 2, afwan, darsu 2. Wiɗen darsu ɗi mon, almaddatu salisa, windande tataɓere nden fi ta'ami no yewten fi ñaameteeji ɗin, wa sharabi e njaramji ɗin. Alif, at-ta'amu, ñaameteeji ɗin taho. Awalan ta'rifu, anndingol ɗin. Al-muradu ko faanda min at-ta'ami e ñaametee, kullu ma yut'am. Ko kala ko ñaametee, musidɓe julɓe. Min habbin, immorde e gabbe, wa tamrin e tamar, wa lahmin e tewu ya akhi. Saniyan, hukumu ñaawre mum nden, al aslu, tigi tigi fi sa'iril at'ima, e denndanangal ñaameteeji alhilliya ko dagiiɗi ɗin, li umumi, alhilliyatu ko dagiiɗi, li umumi qawli ta'ala, sabu huɓɓutugol daalol Allah, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Fala yuharramu, harma minha e muɗum, illa ma akhrajahu, sona kon ko yaltini ɗum, dalil kitabi, dalil ka alqur'an, awi sunnati ma ka sunna, awi qiyas ma ɗum eɓɓegol as-sahihi, eɓɓande sellunde ko mesira ka alqur'an e ka sunna. Faqad harrama ash-shari'u, gon ɗi shari'a hin harmini, at'imatan ñaameteeji, li anna sabu ɗin mudirratun ko ɗi lorrayɗi bil jismi ɓandu neɗɗo on, wa mufsidatun ma a waray ko bonnayɗi lil aqli haqqille neɗɗo on, kama harrama wono Allah on harminiri, ala ghayri hadhihi al-ummati al-muslimati, e dow tana e ɗo mofte julɗoje, at'amatun ñaameteeji, li mujarradil imtihani, sabu simplement jarribagol ɓe. Qala ta'ala, Allah daali, fa bi zulmin, ko sabu tooñe, min alladhina, immorde ɓe haadu al-yahudaɓe, harramna on ko mi harmini alayhim tayyibatin uhillat lahum. Faamike, salisan, anwa'ul mahzurat, noneji reneteɗi ɗin e mum. Alif, ma hadara ko renete kon, bi dalil kitab, sabu dalil ko windi ka deftere. Wa huwa ɗum, awalan ta'amu ghayrihi, ko ñaamugol tana hoore mum. Ta'amu ghayrihi, ko kirse tana hoore mum. Alladhi ɗum la yamlikuhu, ko tawata. Ta'amu ñaamugol ghayrihi, tana hoore mum. Ta'amu ghayrihi, ko ñaamete tana hoore makko ko jeya. Alladhi ɗum la yamlikuhu ko jeya. Bi wajhin e bange min awjuhil mulki, immorde noneji jeyal ngal. Allati ɗin tubihu lahu, waway ɗum o daginande aklahu ñaamugol mum, li qawli ta'ala, "Wala ta'kulu", woto ñaamo, "amwalakum baynakum bil batil." Wa qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, "Fala yahlubanna ahadun", wota goɗɗo e moɗon ɓiru dey, "mashiyata ahadin", mum muntihum oray ko goɗɗo o yara ko sanɗa, illa fi dhimmi, sona e ɗum e makko. Saniya, fal maytatu ko maayi harami. Wa hiya ɗum ma mata ko konko maayi min al hayawani, hatfa anfihi, tawa e rukukinan muɗum ngal ha maayi. Wa minha no e muɗum bi mana ko ko maayi harmi fandale gol. Wa minha no e muɗum al munkhaniqa ɗiɗɗikol, wal mawqudatu e lubakol, wal mutaraddiya e unikol, wal nasihatu, e jurakol, wa akilatu sabu e konko kulle dorure ɗe ñaami. Salisan, addamul masfuhu, ƴiƴam sancotoɗam. Wa huwa ɗum as-sa'ilu, ko konko ilata, ƴiƴam ilayɗam inda tadkiyati, tuma nde hirsa. Wa kadha ko non damu ghayril mudakkiyati, ƴiƴam tana konko hirsete kadi masfuhan, hara ko wanjotoɗam, bi mana hara ko sankotoɗam. Kana laati aw ghayri masfuhin ma, so tawi na ko sankoto, so tawi ko ilayɗam, ma ko sintayɗam. Qalilan, foti no fanɗi, aw kathiran, ma hino ɗuuɗi. Ƴiƴam fuu sawa'un bi sawa'in no harmi, so wona ƴiƴam tawata mummunte on huttama, tawa ƴiƴam modduduɗam ɗam e tewu ngun ko jogondiri ɗon kon. Ɗon laataka jeyaaka e ko harmi. Tayyib. Rabi'an, na ɓun lahmu khinzir, tew kose. Wa kadha kono non sa'iru ajza'ihi, dendanangal keɓe mum e min dami immorde ƴiƴam wa shahmin e mboso mum ngon, ghayri ma ko ina fof no harmi. Khamisan, ma uhilla kon ko hesira bi samun li ghayri llahi, arawna inda Allah ne, wa huwa ɗum ma dhukira ko Qur'an ko janta alayhi wa ismullahi ta'ala inda Allah ne. Sadisan, ma dhubiha kon ko hesa Allah nusubi e hoore sanamu. Wa huwa ɗum shamil ko moftu ɗum li kulli ma dhubiha kala ko hirsira alal adrihati, e ko ɗum woni piyegol ndaaro, wal qibabi e ñedduɗe ko ndaaro, toujours, mimma yunsabu kon ko fempete amaratan e amuraji, wa ramzan e ko wiyete ko ramza, ko façon alaji ndaari ɗin, ko wiyeten toɓɓugol ramli ma piyegol keede ma waɗugol ndaarolgal e ko nandi tawi ɗum. Lima yu'badu kon ko o rewirte duna Allah, ko hoori Allah. Aw yatawassal bihi, ma jokkore sabu mum ilahi faade makko kanko Allah Ta'ala. Wa dalilu hadhihi sittati, dalil ɗiɗo jeego fof no harmi, qawluhu ta'ala, "Hurrimat alaykum", harminanama e mon. Al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala sabu illa ma dhakkaytum, so wonaa kon ko hirsuɗon. Wa ma dhubiha, kon ko hirsira ala nusubi sanam. Ko heɗum ɗo fop muharramatun ko harmu ɗum bil kitabi ka deftere Allah al azizi teddunde. Ba. Ma huzira kon ko renete bin hayn nabi sabu haɗore annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ɗin piiji kadi ma yali ko kokon arde ɗo. Awwalan. Al humrul ahliya. Ɗi ɗo mbabbi ɗi yimɓe ɓen waɗɗoto mbaboy koy ko ne'ete koy koy ka hoɗo. Kawri Jabir radiyallahu anhu faame naha Rasulullah nelaɗo Allah haɗi yawma Khaybara an luhumil humri fi mbabbi e tew mbabbi al ahliyati yimɓe yankoji ɗin. Wadina ɓe yani fi luhumil khayri fi tew pucci ɗin. Saniyan, al bighalu mbam puccu. Qiyasa laha ka misirgol mba alal humri hoore mbabba al ahliyati yimɓe yankowa mba. Fa yaɗum fi hukmi, himba woni e nder ñaawre ma nohi anu ko haɗa ko e mum wali qawlillahi ta'ala e sabu daalol Allah, wal khayla e pucci, wal bighala e mbam pucci, wal hamira e mbabbi, ko Allah waɗi ɗum tarkabuha ko fi yon waɗɗo. Fa waɗum dalilu khitabin, ko dalilu yewtere, yaɓa de ɗon ñaawa, bi hasri e rentagol akliha ñaamugol mum. Wa in qila siyama kayfa ubihatil khayl, kono non pucci kañum dagori, puccu ngu hino ɓisi hakkunde mbabba mban e mbam puccu ngu. Wa dalilu fil bighali e ka mbabba, wal khayli e ka pucci, wahidun ko gotum, ko honno ɗum? Fal jawabu, jawabu yen ko wiyeten ko ya akhi, sabu annini wonɗo bijjantade darso on, a jeyama e landiɗo ɗum kisan. Réponse o, ɗum ɗo a yangata ko sunna unité composugol téléphone. Annal khayla, ko nde tawata pucci ɗin, kharajat ɗi yalti bin nas e nas alladhi on, huwa mo tawata kañum, idnu rasuli, ko yanugol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fi akla ñamugol ngu. Kama jaa wono ariri fi hadisi Jabir, ka hadisi Jabir al mutaqaddam feƴƴuɗo joni. Salisan wa rabi'an. Kullu dhi nabin, kala jomiraɗum ñiiƴe juutuɗe. Min assibai, immorde e kulle ɓurure ŋatayɗe, kal asadi wano piyo, wan nimre e ko wiyete kon nimre, wa dubbi e ko kullum wiyete kon dubbi, wal fahadi e ko wiyete fahadi, wal fiili e mawba, wa dhi'ibi e bono, wal kalbi e bare, ɗo fof ɗen andi ko mari ñiiƴe juutuɗe. Wa buni awa e ko wiyete ni, wa buni irsin e ɗum ɗo, wa sa'alabi e ɗum ɗo, wa sinijati, sinijabi e ɗum ɗo. Ɗi ɗo ko mumunteji ɓuri ɗuɗde kon ko wurata ka sara, ɗum ala ka meɗen lagine ga. Kono toujours ɗo ko yaadu ko kala ko tata no mari hunduko juutuko, no mari ñiiƴe juutuɗe, ƴakkayɗe, ŋatayɗe. Wa ghayriha e ko hina ɗum mimma lahu kon ko wodani ɗum naabun ñiiƴe yaftarisu bihi, tawata hino weƴƴitira ɗen ɗo ñiiƴe nanga. Wa dhi mihlabin, e jomiraɗum kundukun juutukun seeɓukun. Min at-tuyuri immorde e colli ka saqri. Hono ndu sondu wiyetendu saqri wal basi, e ndu wiyetendu ni wal uqabi, wal shahin, wal hudu'ati, wal bashiqi, wal bawmati. Ɗum ɗo fof ko façon colli marɗi. Enen kadi ɗum no ga wano segelere, masalan, wano killi kooru, ɗum ko soppata. Ɗum ɗo fof, e ndu sondu wiyetendu sopporu, soppayno ndu leɗɗe ɗen, kon, kon. Ɗum ɗo fof no naati ɗo. Wa ghayriha ko ina ɗum. Anda si ɗon famde la musidɓe julɓe. Mimma lahu, immorde ko wodani ɗum mihlabun kundukun yasidu bihi takun, kun kundukun ndu wañirta. Li qawli Ibn Abbas radiyallahu anhuma, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haɗi an kulli dhi nabin, kala jomiraɗum ñiiƴe, min assiba immorde e kulle ɗen, wa an kulli dhi mihlabin, immorde kala jomiraɗum kundukun juutuko, min at-tuyuri immorde e colli ɗin. Khamisan, jawabun al jallala, ko wiyete kon jallala. O wiya ɗum, ko wiyete ko mumunte dagiɗo ne'eteɗo wiyete jallala. O wiya on no, ma ta'kulu najasata, ko konko yata ñaama e soɓe ɗen. Ta ngal gertogal ɗo, ma ngel dammi ɗo fotto no andi kaga tundi ɓa hawko kañum wuuri. Wa takuna laato ghalibatan ko ɓuri ɗuɗde kon fi ishiya e wuure mum on, min bahimatil anami immorde e tewu nemoraɗi ɗin. Wa mislu ha sifa mum ad-dajjaju, ko wiyete dajjaj al-imari rawa ko sabu ko fille kon Abu Dawuda, han Ibn Umar ko ƴetta Abdullah ibn Umar anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha ɓe haɗi an luhumil jallala. Ɓe haɗi e tewu ko wiyete kon jallala wal bani ha e leyɗi mum ɗin fof. Fala tukalu ñamatake hatta tuhbasa ha jogite taw soke nokku goto ani najasati ga e soɓe on ayyaman balɗe. Yatibu ta waway welude laaɓa fiya e nder on ɗum mum e ɗon luhumo ha tewu mum ngo. Ta kala façon ko harmi ko ñamno tawa lanni bebude ɗum ɗum fof sofa yalta horike ta ko ñamete dagi ɗum okkorete. Wala yushrabu yaratake kadi labanu ha kosam mabban illa ba'da ib'adiha sona ɓa woɗɗintingol mba ani najasati ga e soɓe on ayyaman balɗe yatibu ka wawata welude laaɓa fiha e nder on ɗum mum labanu ha kosam muɗum on. Ji. Ma yuhzaru kon ko renete bi dalil, sabu dalil man iddarari, haɗuɗo lorra. Wa huwa ɗum ma yali wa ko kon arɗi ɗo. Awwalan, as-sumumu, ko kon ko luuɓi ammatan, e ko ɓuri huuɓude kon, li subuuti, sabu tabutugol, darariha, lorra mum on, fil ajsami, ka ɓandu. Assumumu ko ko wondi e poison, ko wondi e tooke, ammatan, hara ko huuɓutu ɗum. Li subuuti darariha, sabu tabutugol lorrugol mum ngol, fil ajsami, ka ɓandu. Masalan, wano yaare en, wano mboddi en, wano ndowri en, anndi ɗum no mari tooke, no mari microbe. Saniya, atturabu, ñaamugol leydi, wattinu e loope, wal hajari e ƴakkugol kaaƴe, wal fahamu e ko wiyetee kon faham, li darariha, sabu lorringol ɗum ɗo. Si goɗɗo muuɗi njaareendi, ma ñaami mbumbulaydi, ma ñaami loope, ne anndi lorra. Ɗum ɗo wonaa dalil ka Alqur'aana, ma dalil ka sunna, kono ko dalil ka tawata hino lorrini. Wa adami nafiha, e waasegol nafa muɗum on. Salisan, almustaqidiratu, tuunuɗi ɗin, allati ɗin, tu'afiha nafsu, ko tawata wonkii kin hino nefina ɗum ɗo. Wano gilɗi en, wano kaatati en. Wa tanqabidu lahal, e tawa hino waawa tamude, tamande ɗi ɗo kal hasharati, e wano ɗi ɗo ponƴi, ponƴoy piihoy wiiray koy ko mi konti, wa gayriha, ko hinaa ɗum. Mbaɓɓatti en, meɗen wiya kullo e gooton pippi ñaari en. Hi, ko nan sato iri ko tuma nde tawno almustaqidatu ko ñiddi kon, yusayyibu hino sabimbina almarada nawnaare ka ɓanndu, wa yajurru ɗum hino pooɗa neɗɗo on al ada e lorrorgol lil badani ɓanndu muɗum ndun. On faami ka? Dal. Ma hudira kon ko reenete bi dalili tanazzuhi. Sabu dalil laɓɓingol hoore mum ani najasati ga e soɓeeji ɗin. Ko hoɗum a yali ko ko mi arde ɗo. Awwalan, kullu ta'amin kala ñaamete aw sharabin ma njaran khalatatuhu, tata hino jillondiri e muɗum najasatun soɓe. E qawli sallallahu alaihi wasallam fil farati fi ndu ɗo ndowru taqa'u yandu fi samni e nder nebban ɗan. Ɓe maaki in kana si laatike nebban ɗan jamidan ɗan fendike ma ko sam ɗan fa alquhu haray hawkendu wa ma hawlaha e kon kon takko mayru hooson haw kon wa kulul baabi e ñaamon hedditiɗan ɗan sabu nara in on tuumaali. In kana si ɗan laatike da'iban ko ɗan selbuɗan ko ndiyam, no selbi. Haray ɗum ɗen anndi lan ni yurude e mum. Fala taqrabu haray ton ɓatto ɗum ɗo. Na sino harmi kono ñiddi. Saniyan, kullu najisin kala ko soɓi, bi tab'ihi sabu mulande mum nden kal adirati, wano jaañe, wa rawsati, e jaañe, e mbabbi ɗin, li qawli ta'ala, wa yuharrimu alayhim, no harmi e maɓɓe al khaba'isa denndaangal ko soɓi ko. Rabi'an, ma yubahu kon ko dagi minal mahzurati, immorde e reeneteeɗi lil mudutarri sabu ko lorrata ko. Yubahu no dagi e lil mudutarri, wonande ko lorrata kon bil makhmasati, joomiraaɗo tampere, al majaati, bil makhmasati, joomiraaɗo heege. Ko woni ɗum? Al majaati shadida, ko heege tiiɗunge. In khafat, so huli talafa nafsihi, yeebagol wonki makko kin, wa halakiha, e maayugol makki. An yatanawala, nde o ƴettata, min kulli mahzurin, immorde kala ko haɗa kon ɗo, gayru summi, hara non na ko wondi e poson kon. Ko wondi e poson kon, ko on tigi woni ñaamede ko fii wota o maayi. Tawi non o ñaami poson, anndi o alaa dati dekisa. Ayi, ma yahfazu bihi, kon ko tata waaway reenude mo, danda mo, hayatahu, ngurdam makko ɗan, sawa no fota tar. Kana laatike ta'ama gayri, foti ko ƴettugol ñaamete goɗɗo tana mum. Awa, si a weelaama feƴƴitinde hawrata peewum ɗimmo ma feggoɗa e makko ɗon, fii ko waawa e ma yiltude wonki kin. Aw maytatan ma ko ma e harmi. Aw lahma khinziri ma tew kose, aw gayri dhalika ma ko hinaa ɗum. Ala sharti, e dow sharti, an la yazida, nde o ɓeydata, alal qadari, e dow embere, alladi ɗum yahfazu, ko waawata reende bihi mum nafsahu, wonki makko, minal hilaki, immorde e halkagol. So o ƴetti kuccum gootum ma sayre wootere ma caaƴe ɗiɗi, o ndaari o tawi ɗum ɗo waaway mo yonude, yiltude wonki kin hara o maayaali, o hatta ɗo naayoyi, o ñaamay haa o haara. Wa an yakuna, e nde o laatto kadi karihan li dhalika, haram ko añuɗo ɗum, Allah no reeni, o yiɗa o yallaaki. Ghayra mutaladdidin bihi, hara wona e wela e mo few, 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 few. Hara o yiɗa o yallaaki. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, faman idturra, kala lorritiiɗo, fi makhmasatin, e heege, ghayra mutajanifin li ismin, hara wona faggitiiɗo bakkaat, haray Allah alaa. Ba, ash-sharabu, njaram ɗam jooni. Hara ma njaram yette baɓɓen ɗe. Awalan ta'rifu, anndingol en. Al muradu, ko faandaa, min ash-sharabi, e njaram, kullu ma yushrabu, ko kala ko yaretee, min anwa'i sawa'il, immorde e nooneeji yareteeɗi ɗin. Saniyan, hukmuhu, ñaawre mum nden. Al aslu, lasilun fil ashribati, ka njaram, kal asli, nana lasilun fil at'ima, ka ñaamete, wa huwa, ɗum, annaha, ɗum, mubahatun, ko dagii ɗum, li qawlihi ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Illa ma kharraja dalil, so wonaa kon ko dalil on yaltini, min dhalika, e muɗum, mislu, misal. Awalan, aranun, al khamru, beere. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Wa qawli rasuli, e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-khamra. Allah huɗi beere, wa sharibaha, e yarɗo nde, wa saqiyaha, e harmuɗo nde, ko ɗum moƴƴinɗo nde, wa ba'iha, e yeeyɗo nde, wa mubta'aha, e sooduɗo nde, wa asiraha, e wa saqiyaha, e yarnuɗo nde, afwan, yarnuɗo, bi maana soodanɗo goɗɗo yari ligoy, wa ba'iha, e yeeyɗo nde, wa mubta'aha, e sooduɗo nde, wa asiraha, e harmuɗo nde, ɗum moƴƴinɗo nde, wa mu'tasiraha, e moƴƴinanaaɗo nde, wa hamilaha, e rondiɗo nde, wal muhmalata ilayhi, wal mahmulata ilayhi, e rondanaaɗo nde, wa akila thamani, hay ñaamuɗo coggu may fof huɗaama. Allah bonni ɗum. Beere wona miran, terte beere. Saniyan, kullu muskirin, kala ko sulinta min anwa'i sawa'i, modde noneji ko yarete, wal kuhuliyati, e kuhuliyankooji. Bi maana ko nunnete, ko fiimete fof faanda. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, kullu muskirin, kala ko sulini, khamrun, ɗum ɗon ko beere musiɓɓe. Kullu khamrin, kala beerele, haramun, no harmi. Salisan, asirul khalitayni, haamugol ɗi ɗo jillindirteeɗi ɗiɗi, wa huwa ɗum jam'u zahawi wa rutabi. Hawtindirgol ko yoori kon e ko cecciɗi kon, awi zabibi wa rutabi, ma ɗum resen on e cecce ɗen. Fi ina'in wahidin, jiiɓindira ɗum e miran gootum, o sabbu ma e yuppugol ndiyam ɗam, alayhi ma e hoore muɗum, memmina ɗon hatta yasira, haa wonta sharaban, njaram, huluwan, welɗam. Wa sawa no fota askara sulini, am lam yuskiru, ka sulinaali, haray ɗum ɗon haana. Ina hayi sallallahu alaihi wasallam, sabu haɗoore maɓɓe kamɓe ne laaɓɗon dalika e gaayi ɗum. Ɓe kawi sabu maako maɓɓe, la tambidu zahawa, wata on jillindir, wata on fero piindi ndin, wa rutaba e ceccun ɗum, jami'an, denndaangal hawtindiron. Wala tambidu zabiba, wata on fero raisin on, wa rutaba e keccun ɗum, jami'an, hawtindiron. Walakin kon imbidu, moƴƴine, fere, jiiɓe, kulla wahidin, gootel kala, minhuma, e muɗum, ala hiddatihi, e hoore ɓanngandu e muɗum, e ngirawhon muɗum, kulli maana ñaamo. Faamike ka? Tayyib. Wa dhalika ɗum, li anna al iskara, sabu sulingol ngol, yusri'u ilayhi, naɓay faade e muɗum, bi sababil khaliti, sababu jillindirgol ngol. Fa saddan, haray woni uddugol, liddari'ati, ella, naha anhu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on haɗi on e muɗum. Rabi'an, abwalul muharramati, bawle piiji harmuɗi, al akli, ñaamegol ɗum, li najasati, a sabu soɓugol majji. Wan najasatu, e soɓe, muharramatun, harmuɗo o. Khamisan, albanu, leeɓi, ma la yukalu, kala ko ñaametaake, luhmu, teemu, min al hayawan, immorde e mummunteeji. Siwa labanil adami, so wona sukundu ibnu, e albanu, kosa, ko kosa. Ma la yukalu, kon ko ñaamataake, luhmu, teemu, min al hayawan, immorde e mummunteeji. Siwa labanil adami, si wona ɓiraaɗan ibnu Adama. Ibnu Adama o ñaamataake, fa innahu, kono ɓiraaɗan makko ɗan halalun, ko dagiiɗan. Sadisan, ma sabata, kala ko tabiti, dararuhu, lorrugol muɗum, lil jismi, wonande ɓanndu. Kala ko annduɗaa si ɗum ɗo yaraama lorra e ɓanndu ɗum. Kal ghazati, wona haɓe ay ko wiyetee ghazati, ko façon njaram yigo non. Ko tawata mi Abdullahi kala mi annda. Wona haɓe ay ko nannditata e mum. Sabi'an, jeɗɗaɓun, anwa'ul mashrubati, noneeji yareteeɗi, at-tadkhiniyati, mi maana tuunuɗi, kat tabghi, wano ko wiyetee tabghi, wal hashisha, wash shishati, ɗum ɗo fof ko façon ji ko alaa ka men ga ko yaretee. Ittuma nde tawno ba'duha, yoga e ɗum ɗo, mudirrun, ko lorrayɗo, lil jismi, ɓanndu ndun. Wa ba'duha, yoga e mum toode na, muskirun, sulinay. Wa ba'duha, yoga e mum toode na, mufattirun, bi maana feƴƴintinay haqqille on tigi ɗen bonna ɗe. Wa ba'duha, yoga e mum karihu rihi, koko no mari lunngol luuɓungol, mu'din, lorray ɗum, liman fi ma'iyyati, wonande e ɓen wonduɓe e makko, al mudakhani, e wono fiimo, min al mudakhani, naatideteeɓe hoɗide e nder suudu, min basharin, immorde e yimɓe, aw malaikati, ma malaikaaɓe wondaaɓe wuurida ɓen tigiri. On faami, wa ma kana, kala ko laati, e kadhalika ko woni ni fawa ɗum ɗo fof haray mamnu'un, ko haɗa ɗum shar'an ka shari'a. Samina, ma yubahu, kon ko dagi, min ha e muɗum, lil mudutarri, wonan wondude lurritiiɗo. Yubahu, no dagani, lidil ghussati, joomiraaɗo heege feƴƴutunge, an yusiha, nde o yarata, ma nashaba, kon ko wawata feƴƴude, fi halqihi, e lookoƴere makko nden, daande makko nden, min ta'ami, mate ñaamete, wona hay ko nandita ɗum, bil khamri, e ko sulinta beere, illam yajid, so tawi no heɓala, ghayraha, ko ina ɗum, nde o ƴettata mbiniri beere, o soɓo fiyo haqqille makko ɗen, fiyo wonki makko kin daɗu, tawa o maaya woni ɗon ka masalan. Hifalan, ka reenugol, ala nafsi, wonki kin, minal halaki, immorde e halkaare. Kama yubahu, wona dagorani, lidil atash, joomiraaɗo ɗon ka, shadidi, tiiɗuka, Alladi o yakhafu, hulɗo ma alhalaki maygol, an yashraba, nde o yarata, ma yadfa'u, kon ko wawata duñoraade iyo bihi sabu mum atashahu ɗonka makko kan, minal mashrubati, immorde e njaranji, al muharramati, harmuɗi, li qawlillahi ta'ala, sabu daalol Allah, illa ma duturirtum, sellata ka ñaamon maa ko yaron ko harmi kon, so wonaa lollitoron, ta so on waɗaali ɗum ɗon gasata, haray ɗon waaway dagaade. Haray ko ɗo woni ko faslun 9 on gasi, haray ko ɗo woni ko darsu on gasi, yiltoɗo rewti ɗum ɗo kadi haa faama, musidɓe julɓe. Wallahu a'la wa a'lam.